Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe. Ha tengte bandiraɓe ɓe ganduɗa hande aɓe gacci hajuji mumen, aɓe kuccite télévision aɓe jeeɓa min. Cikkumi ndeɗo hirde hande ko suka debbo jontaɗo, suka debbo dariniɗo ɗemgal pulagu, suka debbo dewɗo e koyngal yummum, hono suka debbo biyeteɗo Dieynaba Sow. Ilaw woni cukalel tokosel, o naate e fedde biyeteende fedde Timtimol. omo wadda e maɓɓe mogo, hono ko wiyete théâtre. Kono so Dieynaba waɗi ɗum waɗi ko foti wadde, nde wonno wara o tawi yummakko, ne darini leñol, tampini leñol, ne haɓe jamma e ñalawma, hono faddem yummiraɗo kuuɓɗo sukaɓe fof ɓe meeɗa rutte caggal hay ñalawma goto. Dieynaba wi nene komi jibinaɗo tawmi aɗa darini leñol pulagu, minne kala ko jakkunomi e gurdama mami woppumi darano leñol pulagu. Ko on saabi ndeɗo jonde hande, o wi mami hollu bandiraɓe fulɓe gonɗe e nder leydi e caggal leydi, mami waɗan ɓe cassette walla mbiya lefol hakkude musique e mogo walla hakkude musique e théâtre. On saaha noon o miiji seela makko hono yeela joob yaade orchestre mum. O miiji bandiraɓe makko ɓe waddanno théâtre walla mbiya mogo ko wayno Amadou Tidiane Ndiaye en, ko wayno Ibou Kane en walla mbiya Ablaye Pouspous, ko wayno Aissata Wane e Hawa Dieng Malal Deme e Kadia Ly e Yaya Dia walla mbiya Yaya Sis ɓen gari waddude e makko ndeɗo hirde. E bandiraɓe ganduɗa enne ko ɓen ballimo ha ndeɗo hirde waɗi, honno Abdoul Baro to Dialluɓe e Issa Baro to Dialluɓe, hono Samba Elimane Kane to Thilon e biyeteɗo Baboy, e mawni ko Yaya Dia e sehel makko no fewi Ifra, e biyeteɗo Mamadou Mariam Mariata e Samba Yeroso mo ala yettode e sehel makko Modi. O wi o wawa yejjidde bandiraɓe gonɓe Fouta ɓe, hono pinoɓe to wiyete Wali Diantal,
horka jere e hoda dare e medina gunas amin durno tiarnaabe aben goddobe e sengelo bali e kala wuro mo ganda na hande nene der leedi men fuuta e bandiraabe fulbe gonbe undube walla mbiya sa anyi fuujade kala to bi kullo finata e der aduna he jena ba so ne tedinirma o do nyalawmo nde jonde non no jeeton hande na dañi sehlaaɓe makko ɓe waɗi invité ɓe gummi ko ɓundu ɓe to leydi men biyeteendi Mauritanie walla mbiya Noisot ko wayno Seynabou Kane en tawtorama nde ɗo jonde wiya Dieynaba koye musique karta wi ala so yimɓe nje kediima musique o ha ɓerde mum e ɓuuɓi jeɓa lefol gotol mogo beele ne beltino piccali mum ɓe ƴetta hen fimde nden noon bandiraɓe gaccir on le grand musicien jarama de dariniɗo ɗemgal pulago hono yeela dop
Quoi qu'il est là, ne pas croire, quoi qu'il est là.